yebiyan ko be ayaw pindi tv on chalminama mo kala inde mu yettode mum a salmina woni de salma o teddugal en garte jewte men fina tawa de mawbe men tawe mawbe mum men mawbe wadannobe dum be won hen yaabe yo Allah yo mabbe ya fobe hanabe aljanna mawbe heddi be yalla junnu dusugo kono ga de jitte sugabe jabbe jangude gandal gal salibe gandal gal majjo wala gal maya en gatti do e odo plateau e den joddi do e miniment bangi dubi khalifa mento bangi gandal cianu jalaluddine cianu jalaluddine ko sugata bangi dubi kono ko mawdo bangi gandal mawdo bangi hagille ko alla wela wi yo wano wayni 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 jibi jen jogi kamera o montal ko ali fall cianu jalalumin bayni yidam hol gonno da ko adi fof alhamdulillah alhamdulillah alladhi laysa bighafilin wala nawmun wala nu'as والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل النبي ورسول سيدنا ومولانا محمد خير البشر محمد هادي الأمم محمد شفيعنا يوم المقدار محمد عمدتي محمد وذري أنا طفيليه وابني مسماه محمد بشر وليس كالبصر محمد لن يرى في الخلق مثله ولا يرى أبدا لا في الدنيا ولا في البرزق ولا في الآخرة ولا حتى في الجنة مثل محمد صلى الله عليه وسلم من شلمني دندانغال ويبي بيو مبي مبي مامي من شلمني دندانغال حتتو بنتو بنغوني ندير ليدي شغل ليدي بدن بترانو يو جامي كيسال وان دو بنغوني كما دو بنغونيري بهمة مولانا رسول الله الله كان توفيق التيسير وان دندانغال حتتو بنتو ndeer leydi caggal leydi wassalam ka danino do lak do gonda ada mofta nata halwaji de yalta ala do min mbayri yaltude tan ateleje ndagbi sa hewi nyaagunde kama aro man kewi ada woni golle dum lamdo to ko yaltugo dum yam lamdata ka yaltugol kewgol dum tagno min gone golde min mbayri yaltude ndeccudade pour waxtante ndeccudon on calminama on nani on paami ɗum noon ko giɗoɗen ɓoyata naatina golle he ko addi fof min namdatama ko ƴewgal e sifaji muɗum nde mbaɗɗen yewta toon to ladde diwan Thiés o saaha ndungu a haalino sifa ƴewle sa e sa fof banndiraɓe namnitoya arta ɗen ƴewle ƴewle ɗe jogiɗa e sifaji mumen sen gayni ɗen puɗɗe naade ko wiyete ko sifa ñagude Allah alhamdulillah si wiyama min beltanimama ceerno Abou Diop a salminama a juurama kama dendagal wonɓe wuuro he foo gila khalife o hagoma si wiyama ñagude Allah tan ma hakkille ma wonɗo yeehi dabunen ɗo wawa ñagade tawa o ƴewani ƴewgol pira ɗum oɗo jamanu innirteko tan woni sa fawama jaaɗa hôpital ko adi fo il faut koɓe ƴewa mbaɗma consulte ganda ko hemma ƴewle noon ɓooyi avec adi ko l'islam nela sallallah alih w sallam tawi ɗo ƴewle dabu ƴewgal leydigal ngal mbatten enen ful ɓurɓen ɗum andirade ko wiyete ko gisane arab o wi ɗum ramli woni ƴewgal mbatta leydi ne waɗa teno ceene dabu jibril de addani ɗum jibril alayhi salam de addani ɗum nela nabiyullahi ournok woni idris alayhi salam jangini ɗum ngal ɗon ƴewgal nden nela sallallahu alayhi wa sallam a zahir suwa arde dow leydi ngal ɗon ƴewgal nde nela sallallahu alayhi wa sallam ari o layi hadis wi kana nabiy min al anbiya yaqut faman wafaqatuhu fa dhaka azal wonina annabi no toɓɓa ɗen ɗon toɓɓe kala ko toɓɓi tan ɗum ɗum iwata ɗum wonat ngal ƴewgal de ari wi ilmu ramli ilmu sahihun gandal ramlu woni gandal gisane en fulɓe ko mbatten ko toɓɓe ɗe mbiya damara amara en rakkis layali fo ha kayno yettoyto baddanen layanen keɓa kefen nala sallallahu alayhi wa sallam de ari ngal ɗon gandal ko ngal gandal cellugal ɗum noon Allah rokki hen fulɓe ngal jippino ka ournok esi ko Allah hokki ko hen fulɓe eɗen mbawi okkani ɗum hem hay goto ɗum ne ko dokke Allah e fulɓe mbiya ñagun nela sallallahu alih w sallam haali a haali l'istihara wi ilmu la haaba man istahara wala nadima man istachara perte ma ala gandanɗani haddema hem naat mbaɗa hem istihara e si nimsugol ne ala haddema wandiga mbaɗa hem disnanara ar qouran wi en wa sawirhum fil amri so on disnodiri ma wawa dañ ko gandanɗani kam ɗum woni ko cohluɗa ko ɗum woni gandal ƴewle haɗa wawi ruttade e alquran tawa ɗum haɗa wawi ruttade e sunna tawa ɗum ƴewle noon gondoɗe avant l'islam hewɗe koɗe karminade de l'islam ari l'islam jogi ɗumen woni gueɗe kewɗe kewɗe pettawuji en woni juuɗe en ɗum fo
ko hada l'islam pata way ni dawino ko cede ko no cede cede en fo na sadaw sam hali hadithu hadidum yakadhab al munajimuna walau sadaqu munajimuna penat hay tewi kali gonga tam dum wana gonga dum na sadaw sam hali dum hadisaji kewdi ngana dana be kadidum e sinon lizdikam mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra na wawurde taw yani dawlati minan non wadi yawgal gamil tawi enel fulbe biat kala ko tawa ko ko tidi fina tawa o ko ngal min buri andirade jewele woni ngal batta ndiyam mbada chofi di batta hem jeti ko wite ko jeti tima ndiyam dam biya jugo jinne jibinami jinne tannami najore idor tawi bismillah salali muhammad wa ali salali muhammad la ya jatungol hapara ginna inde makko ainde jignaade makko debbo sa hem wadi ko foti ko laye de les wanan ma ko no video tekko heden dum kum soro bismillah ndabu nala sallallahu alaihi wasallam hali wi hadith kullu amrin zibalin la yubdau fihi bismillah fa huwa abtar kala hunen kum saraka bismillah tan tajat ngal jewgal kum sorte ko bismillah wadi ndiyam te alquran wi ma wajalna min almai kullu shay'in hayyin kala ko wurat hina ndiyam jojo jewna hem net hasbata ko wadi kalandoma ndabu nala birtani comme video at dir 10 minutes kala na dum gal min buri andirade ndabo jewanan gal neddo joy non o hulat dum teki minen buri jewrude gisane kada jewali min jewat lamnida ko wadi ko tekdam bismillah hawbe na kewi chadele hakunde dawle non gartan mi sobu den kada medi hal dum en jofnani gilande en dañani yitundirde to bangi dawle hewi hande chadele der galleji di sahabe mbima ko hawbe be ngoni jida sede jida jodade ko yidbe jawdi ko yahobe saha mbeda robe mbima ko wabe ngon dessa wabe natti rasde wabe nja ko namna mbeda robe na ligo so tabu ligay ka wondata e mum bel dango padum ko bawda wadde ha wawa deñude hakkude debbo e goko e der galle mudum alhamdulillah minan chofi di min badata wana hakkune debbo e gorko bolo ndabu nen hay pour besnguma pour terabe ko dum chadele wonbe be europe jojo neddo nodduma hem dane besngu esi besngo hodo tehdebe minen non pibidi min badata ko wite ko barkel andi barkerol andi namat wenen fulbi adum namari den cire so namari den cire kal simin mehem kabbi jemmaaji tati de gundirti sa pari min barat dum ko birdam ngol yorat birdam dam fendo sa pari ubbat dum ngol yorat birdam dam fendo hewi minen biyan ma non sa dagi mama jidda o accuma o kodinati hakkuni mon noddu amen wala sa jogiri besnguma horimba teru noddu amen wala ana debbuma jojo wala ana e gorkama on jaggandirata konguti inde tan wuro mon welani hodon jaa waddude wala mo ngana dani sali jodo gaddawgal makko wala gorko sali jettude mo nin foti wadirde makko yo jokkondira amen minen bi'an ma non jemmaaji tati kala ko bedda amen sa yiani resultat min bettuma dum minen badata on don garanti ko jemmaaji tati ligote na wade birdam pentotodam wade birdam birdam lo hangol yo birdam na fendo si fendi ma tan gasi ko min ko hem barat si mi dum hem badi pibol ngol tan si fendi ma gasi cheno jilal dina bel sa on porta e yimbe liggeebe ko men ha tidi ko sallam sallahu fendade wala pibol ngol lonko yo to kanyen balli men na kaadi jojo piba pibol ngol taja ganda o amimi lali amimi ko men mo webani memde o webani jaggude e si wadi heure mbadana to andat sa dum jeewi tan maraw hanu dimbi ma waqtu o foti dona jagga to dani mbalum jaggal kala heure wadi nedda dum taki mawbe hewbe jabata danade jam buri hew ko sibi dani ma jam tan den bawda be jaggude hin heewi gandan sibi juuli fajiri hin heewi gandan si lewru ndu wadi lewal den bawda be jaggude hin heewi sebe nyaama dum taki wali yaabe Allah hewbe ayyataabe nyaamo ko nyamgol kewgol waqtuji fo salari a jaggat dum tagno mawbe sa nyaami ha pardam jikitat be ngartina raw hanuji di be mbada ciuray pour dum ur dum addanno dum ngarte bange uddita alhamdulillah udditaare miden hem golli ledde kama ayaji alquran alkarim simin ma larani hamin gandi e ko woni hoderema ko dum hawayi wala turabi wala mai wala nari mamin gandu chondini min beedatma rentine aya alquran alkarim chonele daneje sa dum memi dum balde jeedidi deggundirde alkamisa arti kala da peñda mawbe mbiya mbuñ don be kasbata kay ka badata lukhus ti ka goddo liggey
jawdi betatma arsuki ma fo en Allah windiribe ko arsuki hedde ko nonu gite demde na wanma arsuki ma uddo rabna yak arsuki ko wite ko gondiji setan na yak na wonday ma kala ko jakorda dum tasa na yak arsuki ma de lolle daneje non sa loti made kala da penda ma hoder ma yekiti te rab o yakantama kala ko kutorda ma anduna badirta dum no hono badirta dum won wiobe aljuma memetaki bi da al kamis aljuma na nda hen melkin liki salaki aljuma ala min ledda min salata kala ko dagi salata ko aljuma kala ko tapale non ma aljuma ko nyalande teddunde neddo si wawa hem nyaaga ko torotoda Allah fu on don nyalawma budda fodde weltirade dum wawa wonte hewbe bi ma so weli fotata ko so metti fotata dum wadi no kulli aljuma o ala aljuma kay kala ko mujj ko aljuma buri fot mojji ndam den woni ayatul islam fet l'islam dum be fo kala ko toreda don Allah rukumadu sa hem loti madde Allah newnat gedema ti ko lotoda ko ko dagi min kala ko balwi min memata gedda labde tosko alquran min kutor kama ledde de ngandan dani on najmu sajaru yasjudan inshallah wadde udita de kanyum ko bangi ledde bu do ligwal wala ko bangi kusol bangi ledde alquran min badiranat ma wadi lorngal ngamil hem badat ledde kama alquran labbin ma halaba tos bukki wabi jammina hem waswasor belwelngel ledde jeedidi ne dentine lorngal gotal wada ayaji alquran de rentinte inna hadha la rizquna ma lahu min naffat bada hem misal idha waqatil waqi' den ledde fuk ledde udditar miden dum jogi miden jogi ayaji de simin ma jeewi tan ma min gando hande lotorgal podda lotrade mbele ko uddita am wasma wala ko uddita contrat tan woni lorda balde setat jiya hunde su gaysi ga darto dum wadi ko wadata dum lotoda jiya gede ma mbela ha seeda jiya darto ledde de yimbe jettata togo jettata dum dadi di sikeddima ton si yori tan a wonta udditade dum non yimbe be putti wallude yimbe dum te yimbe yobe gaccu yobe cioda led yobe njabe gadde noy koy mo en led wala be jogo kilifa be dadto be led dum sa dum wasi tan a wasi gede kewde jojo njia nedde uddito semen wala lewru wala lebbi kewde ko da njia gede bum fo ndarto ngasa wala dum ko ledde de memata dadi di na keddi ton si yori tan gede man jorat dum balle da wonata ko cadel heu be jakkirama non mi de dum laye pour yimbe gacci dum hakkele a jaama to bangi uddita ha joni na wadi sifaaji mbele ko loode dokkata wala ko butalaaji hol sifa loolde de jogi data bangi uddita woni kalan mami ko tan alquran kama let seddi ko mon min jewanma ko dum sutura wonata min kalata dum accele asirru la yaa njin wiide ko won hen ko ledde madata won hen madata ko loode won hen belma ko yonte won hen ko lebbi didi won hen ko lebbi tawla ko lebbi nay dum fo mi yima simin ma larani ma min gandu hodere mande kono naam nen foti hono min potma wallerde fo ruttota jewangal to tan woni listikhara ma kalden wala jewangal ndiyamgal wala jewangal lesdingal ngal walladma a wawa nyaganaade nedda jewanima si udditare ko min hem jogi ko ni heewi jojo ned arama foto dannade mema chondi seeda beeda dum pour bandu wela dum woni joni woni raniyaki talki wadi kin min layataake tele inshallah a jaama joni gatane gela gongal kewmi haldu sumi haali yimbe fo mbi abou jomna halana halate be jidi e be namlo les woni al haali ledde ngawagu en e ko nandi hen mbele chana jalal dilla hen ngoragu miden hem dilla minen dum gandira kala ma ganda do gandira dum bidat gandira dum won heli be ma so gasi tan ko fedde ma won chapan nay neddo mi hida halde ma won dum le sallu jabi ngoragu ngu kam ngoragu comme nin hore ma musrat nja pharmacie cioda lect yimbe pot nyaaw no ngoragu men woto be hem got gatch woto be hem got kers ko dum rafi nyaawde ter kala ma jibadina ko dum sa amin jokkondiri simin ma beedi ledde amen yobe identity ledde debbe kutorto ne besda hina be way ukko hande e jange baawa jange e si dum burat be addande rafio dum ma nyaawnda dum gitta do way ko no motor auto jakkit yetta iwil bondo mbada hem dum ko cadeela addanan ma ko le biir wala 50 cedda wadat fere soda demi moto ani wadat fere nyaawnda dum goto min non kala jokkondirda amen simin ma jeewi ma min ma lan ngoragu ma hono nyaawndirte rabna yakko ngoragu fijirde hewne ne yakko ngoragu hada wada sey ke hewi dum yakko ngoragu e si kala ma ngannan dane ko jogi de rafio simin dum beedi awa na cukle dorat ngel jibinan ma fera andude deb a hultata hasta ko dum jinneji jogi ma tawa ko dum woni kattan ma quwwa innaha wa anna alquwwata lillahi jami'an ka aya alquran wadi na min dum liggorto quwwa kam adanyat dum wota hul hem dik ha adanya duubi temadare simin ma nyawndi minan badan ma dum garanti sa wo bi ledde amen
simin ma nyaawde simin ma jeewi ha min beedma ko min ma ko beedat sa woobi balde nay deggindurde ayani resultat ando wota nyaawde dum fulbe maami amen bi sa woobi ki lekke hebaani resultat gan andu gandal feni gandal fenata ada l'islam be biyanno ko fulbe mawbe wonda be don biyanno ko si Allah jabi jabaani dum woni leddele amen kama pibidi min badat dum non alhamdulillah minen kala on bi xamna joon on natti non ala minen ko min julbe list Allah tan jogi fo Allah rokki e si ledde miden mi koli kolungo miden hen bay wadde garanti wura amen min kaytaaji wura amen min benma sa yaa resultat jemmaaji nay miden do ciusi hay sa hala ni hala to bangi ledde ko agu ko en chamel goelen ko wayno wete jaabi jaabe be bagnojen wala e ko nandi hen hollede do fulbe wa hutal bangi waagu hay sa halan ko watte hen ko minen ko komin ko kutorde bangi mbarago lekkiti wete bengin Benging. Kina andaki. Mi andaki. No jogi wa san jogi inde fudo to. Ma won nan be sonima pirtan nan. Benging. Ille ki wite ko benging. Saki wobi. Don sa wobi ayat ngana dane. Dum ni moto daro. Won kin jogi don. Men kutoro kin heddi ko ko dum minen ko min jogi be khalifa ko min wedabe sirruji wona pour min jodo tele min kala dum. Si jokkondirdo amen fo anna ko wani dan sultan warna wadda halne o aya alquran rek makalan mi ko ko wawi ligga sa calcule indema indi jignadama deb dum wonata kotma dum arab initi adatu nafsi wadina mbirdi men beeda nedda yurdana hore mum pour o safra hore mum angorako ko dum quwa ko nedda fo no foti dum fewnit wadde ngora ngu kanyum o liggo dum bangi kuso en liggo dum ayaji alquran tawa wedan mi mbirda la ya dum limore na batta limore indema indi jignada ma deb dum woni code net neddo fo ni jogi mode passe na telephone ma wayri mode passe wadi no ballirta dum tan o hebata wonde ko sokliri ko yebi en ko be o pinde tv karallon we keddo den ko kojo maji sedda cheno jalaluddine kanko woni kodo men hande cheno jalal cekito den ko faate cedele kayitaji gila yiltobe wala be examen gila yiltobe liggey ha yiltobe kayitaji ko dannoyi mbelo ko dilla ta hen miden alhamdulillah ardum andi ko min gandandirden en boyi wattande dum kaytaaji men dum gandira ko moddi gila o gondo senegal na dabba visa e ko way non simin kebi passeport mum simin hemo baldi ma dañ woneyo e ka yaawi miden hem jogi titi be wonbe to be jidi kaytaaji ton miden hem bada nyaagule kaytaaji miden hem jogi sirruji labdi simin ma jewani min mo mbaawi yaltin odo sadaka hay a dañet kaytaaji ma be wonbe to jojo mbadan ma wirduuji jemmaaji tati teran da kurusa indema yekkitida ci paris min biima ya a hebat kaytaaji min dañi hem resultaaji kewdi alhamdulillah dum fo ma qultu fakhran bal nataqtu shakira min kaldiraani dum ngir farnaade wala ndir ismin kaldat dum sabu yettude allah ndaw yi allah wi la in shakartum la azidannakum min hem jetta allah ko moddi ko faate kaytaaji kama ngoragu kama rentidinde debbo e gorko makko ha galle mabbe bela dum simin jodi ma tele min jidata hem yettu allah ko moddi ndabu nina allah okkira men hem tawfiq e taysir alhamdulillah wadde kayta idi buda walu gol ko kuso bangi nyagunde allah yo lolle yo fono wona fono aslu hedum ko to tambirden jawgangal e fokka larane da ndabu wadi be gannanda be gonat ton be jakkete gay be bawata dange kaytaaji kala ko be jakari dum yakko duma itnat be yakku gongol ha para wadi wonbe ga jojo jigna be njogo anbe tan be jakka besngo mabbe wonbe to kala ko dabbi dum horo yottude duma jewanat dum demde kundudi ko wite ko chat na jagguma ha kay awawata dande kaytaaji kala ko dabbuda yakko kaytaaji kam ko bandu fewnu tan kama hodere gananda ne feñat go dow bawa danke woni ko gananda kam dum dabbata ko cheno jilalu hol kongol ma chekato faade almobbe ma ha tengte wobe caggal leydi be mayda yida ma holi be ma say sa fongita jawdi lu meen nelda faade ma do ko an jaakoy ka adi mi do yettabe ma mi hal nyaag lorngal gal gandanda min badat gal woni gandanda ne kambe gonde demde kundude woni ndenko ngal ko kaldo bismillah ngana woni ngana kambe woni ndenko min jogi hem lorngal gandanda duubi 14 woni garanti o sangal lotima ngal wadi teko dum satani kiloji 3 sukar e kiloji 2 mew dum sa dum wadi sa addi wadi lorngal ngal lototoda hem
duubi sappo e nayi nokkudo koyngal ma fo don do wuttani jungo jungo bubata duubi sappo e nayi dum non ko dum lorgal modjal mi de hem yidi wad insulté ko modj ndabu neddo joni yobnata ujnaaji sappo yaa lagdi to pour yakuma an non woto yakku got e ti wad fere memdo ma fo mema laldo ma fo mema mema ko memetaaki neddo gite demde ne jagguma hambara net gite demde ne jagguma hambareda dum non neddo parato horema sa dañi ndenko ko jidda ko hebde arsuki fo ma Allah tottuma dum e si se banduma labani a uddoto kanada fo dum addan ma chadel ma addan ma gona guyko wallahi be gujjuma dum non ma azallah mi de yatta dennangal hettotobe en do be goni kama do be goniri de be torano yo jame kisal wonde mabbe amin wiibe wiobe biime biimaami min mi salbani hod kolliraaji amen fo ko woni be gandaani dum woni kollere boyi ara nyaagano neddo gila duubi sappo do gondi mi wawa inde mabbe ndabu suturano mocci asti ziyarama on salminaama ceerna bu job yo Allah wat tawfiq walhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ilahin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alayka salam yebi an ko be pini tv kodo men wona kodo koy galle o jia e mbayide muko mini men cheno jalaluddin sugara bangi duubi mo wota bangi hakille on kedima ko hali ko kamaw ko jibi jen kodo ka tan ha law gongol sallallahu alaihi wasallam do jabi